Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe Jaygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon. Mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortoke be tinnoje meɗen. Tinnore nde garɗen tinne ɗum deidei ko larani application all football, application deidei ko larani hala information ji ballon. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamtomi application to on mi heɓata mi dinga larugo information ji ballon ko saloto. Isin majji ɗiye tan mi fijugo hande, ko majji fijuɗi kenya kam moy 𝐵𝐵𝐴 ko nandi be majum ni, e ɓe tan mi fijugo jango e deidei exemple banta to ɓe sori joueur ɓe transferi goɗɗo o eggi diga club kaza hoti club kaza, an ka information ko larani hala ballon ko saloto ha ballon funi deidei a heɓai ɗum ha application may ɗo. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamtomi deidei isin application may dalila may waɗi mi wi accuwa mi wanna en vidéo musamman dow majum, mi holla on application je hani a naftira deidei kala ko saloto ko shafani ballon kam fu, diga ballon je ha Afrique je ha lesɗe nasara en ko nandi be majum, deidei to waɗi larugo ha table La Liga ɓe ngoni dow, ɓe ngoni les noye ɓe mari Premier League ko nandi Serie A, Ligue 1 ɗum pat majum a wawan larugo ɗum ha deidei application ngel may ɗo ngel mi tammi tindingo. An kandi information ko larani hala ballon kam fu a wawan larugo ɗum nder application may ɗo. Ɗuɗɓe nder moɗon ƴamami hala man, mi wi accuwa mi waɗana en vidéo musamman dow majum. Ngam mai to a mari haaje larugo application may tinnore may no ɗum warete, watan vidéo ɗo hakkilo diga arande ha yago ragare wappama deidei no ɗum warete. Amma hedde ko may ɗo mi ɗo toro deidei kala ɓen ɓe abonayi fu tangi jite warugo les ragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi 𝑭𝑨𝑚𝑦𝑡 ɗo on gara on mema dow maji banni, ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni, ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti han konta ton, sai gar on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on deidei kala nde min gerbi vidéo kesol fu on darangol be koyɗum. Nonnon tangi jite warugo deidei ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gi ngel garti amble ɗo on hollata deidei vidéo may ɗo ngol fottani on. Tangi jite warugo ha les babal commentary on accira min commentary je encourage min heɓa min gada ko waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon min ɗo toro on tangi jite warugo deidei ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man woni to en gari en nastan nder Play Store meɗen ha en jaha en télécharge application may. Nda Play Store am ɗo, to mi wari sai mi nasta nder Play Store man banni. Ɓawa to mi nasti nder Play Store may ɗum maɓɓitanake am banni, sai mi wara babal windugo ɗo, sai mi wara mi winda nda inde application may ɗon sera windi banta ndaruɗon all football, a tabbitina a windi inde application man. To a windi inde application may banni, to a waɗi recherche ɗum waddonote nda application may hangel woni ɗo, a tabbitina télécharge application may ɗo. All football ji man ɗon ɗo ɗuɗi seɗɗa, amma sai a tabbitina télécharge ngel. Mi tammi on dari deidei logo magel no wayi, nda logo magel nda inde magel, a tabbitina télécharge ngel. Ɓawa to a télécharge ngel a timmini, sai a wara mem ha dow alama maɓɓutugo ngel ɗo, to a yiɗi bo a wurtoto a yaha nder application ji maɗa a ɗaɓɓita ngel. Déjà nda application may ngel ɗo mi tammi on dari, to a wari sai a clica dow magel banni, to a cliki dow magel sai a rena deidei ha ngel maɓɓito. An to a keso ha magel ngel waddante deidei a autorisa, a hokka ngel autorisation. Déjà min a lari ɗum nastani am nder may tan, ngam déjà mi artino mi ɗon naftira be application man, a lari ɗum waddani mi ɗo, ɗum ɗo hokka am deidei kubaruji ko saloto hala ballon, a wawan gaɗa ɗum wolde nde marɗa haaje fu e ko nandi be majum. Nda ɗo ɗum gardien mo Chelsea sodi balɗe ɗo, nda Suarez ɓe ɗo wolwa hala mako dilli Atlantico Madrid, nda e ko nandi be majum ni. To a mari haaje sanjugo wolde foti a tawa ɗum be anglais ha téléphone maɗa, e a yiɗi a hawra ɗum français, ko a tawa ɗum français a yiɗi a hawra ɗum anglais ko arabe, ko wolde nde marɗa haaje fu a wawan waɗugo ɗo ha alama to ɗiɗi tati ɗo seragal jungo maɗa nano, a clica dow majum banni. Ɓawa to a cliki dow majum nda ɗo a yiyan ɓe waddanima language, sai a wara clica dow language, a wawan a sufta deidei ɗum pays toye giɗɗa larugo ɗum, wolde ndere ɓurɗa yiɗgo larirgo e ko nandi majum. Min on lari mi acci ɗum dow international français tan, deidei ɗum français amman je kala kuɗume fu. To a yiɗi bo an to deidei ko shafani hala je Argentine giɗɗama a wara nda Argentine, nda Brésil, nda Cameroun, e to a sufti Cameroun sai a tabbitina be anglais wol ɓe gaɗirta je Cameroun kam, nda Colombie, nda Chile e ko nandi be majum, nda Espagne, France, Ghana, India, Italie, bolleji man kala je suftuɗa fu wolde nde ɓe naftirta ha maɓɓe may ɗo, hayre may ɗon ɓe gaddirantama. Yawwa sai a sufta deidei wolde nde ɓurɗa famugo fu. Yawwa ɓawa to en lortono ɓawo nda ɗo ɗum paramétre, a wawan nasta babal paramétre ɗo a paramétre deidei ko marɗa haaje fu, ngam mai ɗo sai en lorto ɓawo. Bon jotta to a mari haaje larugo match ji pijuɗi kenya be match ji pijayɗi hande ko pijayɗi jotta, sai a wara nda ha alama ɗo ha mi cappani en ha ɓe windi match, ha mi cappani en ɗo mi tammi on dari ɗum boɗɗum ɓe windi match les seragal jungo ma nano, sai a clica dow majum banni. Ɓawa to a cliki dow majum ɗum waɗan recherche deidei ha ɗum waddonoyma match ji pijunoɗi kenya ɓe tammiɗi fijugo hande.
to a nasti ɗum ça dépend de connexion maɗa. To connexion maɗa yawama ɗum wawan ɗum maɓɓitanoma nder wakkatiyel petel. To connexion maɗa e ɗayi bo wawan ɗum neɓa ɗum maɓɓitaki. a laari déjà min ha jotta ɗum ɗo waɗa recherche mi yiɗi wigo connexion ɗo ɗayi seɗɗa. yawwa déjà mi tammi on daari ɗum maɓɓitake. nda jotta matchji pijuɗi Kenya, nda ɗo ɓe kollami Bayern fiji be Sevilla, Bayern ganyi ɓe 2-1. nda fijirde Liverpool fiji be ɓeɗo ɗo ganyi ɓe seɗɗa. nda de Man City fiji be Bournemouth ganyi ɓe 2-1 ko nandi be majum. pijirle pijuɗe Kenya, nda pijirle pijaɗe hande ɗo bo ɓe kolli anda ɗum ɗo e aujourd'hui le 25 septembre 2020. nda Frankfurt fiyan, nda Lille fijan e ko nandi be majum. nda demain jango le 26 septembre bo Alaves fiyan be Getafe, Brighton fijan be Manchester United, nda Torino fijan be Atlanta e ko nandi be majum. nda pijirleji ɗi pat a wawan larugo kala fijirde fijande fu. to a mari haaje larugo classement fijirde bo masalan en gaɗu nda fijirde Bayern nde, to mi wari mi clique dow mare dede mi yiyan ɗum joueur moye be moye fiji, joueur moye be moye fiji, sai mi wara dedi ha alama toggoyel ɗo. to a wari a clique dow ha alama a yiyata banta kuje ɗo man ɗo 𝐠𝐶 man ɗo ɗum waddonoyte. a laari nda joueur en fijuɓe may, mi tammi nda joueur en ɓe Bayern fijuɓe ra classement may no ɗo ɓe gaɗi classement may 4-2-3-1. mi tammi a laari nda Sevilla ɗo bo hamɓe bo ɓe gaɗiri 4-3-3 e ko nandi be majum ɗo. a warata a laara fijirde hedde ko nde fija fo a laara formation de himɓe ɓe gati piji, a wawan larugo nda markuɗo e ko nandi be majum. en lorto ɓawo jotta en gaɗa jotta to a mari haaje larugo ɓen wonɓe dow ha table bo ha table man ɗo ɓe ɓuuri, sai a wara nda ha mi cappani en alama ɗo ha ɓe windi start, ha mi cappani en ɗo sai to mi itti kungel ɗo mi laari mi tammi on daari ɓe windi start, sai a clique dow majum banni. ɓawo to a clique dow majum ɗum waddonoyte. a laari déjà min ɗum waddonoyam nda jel La Liga, nda La Liga Granada o noni arande sai Real Betis, sai Villarreal, sai Celta Vigo, sai Valencia, sai Osasuna, sai Getafe e ko nandi be majum. nda Real Sociedad, Real Madrid, Elba e ko nandi be majum. ɗi pat match je a wawan larugo. a wawan a wara mema dow alama ɗo a laara joueur jo moye ɓuri margo bije. a laari nda o Gomes mo Valencia hanko ɓurdi markugo mo waɗi bi 2, nda Valejo mari bi 2 e ko nandi be majum. a wawan larugo kala marɗo bije fu no bi noye o mardi e ko nandi be majum. to a lortoton a dirtoytono misalu a dillo a yesso ɗo a wara nda je Premier League bo ɗo a nasta. mi tammi on daari o nasti je Premier League, nda ɗum Leicester City woni yesso. Leicester City, sai Everton, sai Arsenal, sai Liverpool, sai Crystal Palace, sai Tottenham, sai Man City, sai Brighton, sai Aston Villa e ko nandi be majum. nda Chelsea en Wolverhampton e ko nandi be majum. nda Manchester United en ɗo a wawan ndara. to a yiɗi a wara je dedei ko laran Champions League nda Serie A ɗum pat a laran dedei Serie A je Italie. nda ɗum ɗo nda Girona e ko nandi be majum, nda Juventus en, nda AC Milan, Napoli e ko nandi be majum. a wawan ngara dedei nda ha Bundesliga ɗum dedei ko larani hala coupe d'Allemagne, nda Bayern Munich, Dortmund en, Lisbon e ko nandi be majum. ɗum pat majum a wara ndara ɗum ɗo a larata a yiya ɓe ngoni yesso e ko nandi be majum. to en lortotono ɗo jotta a wara to a mari haaje larugo habaruji dedei ko salto may, nda ɗo jotta misalu nda ɗo ɗum dedei ko larani hala ballon may, amman ko larani hala coronavirus. ngam ko waɗi coronavirus jotta ɗum wakkati ne coronavirus. to a wari clique dow majum ɗo a yiyan ɓe gaddanta information ji dedei to wodi mo nangi coronavirus da ɗum ɗo ɓe pat maɓɓe ko nandi be majum. a yiyan information to wodi joueur nangi coronavirus ko e ko nandi be majum ni hala coronavirus ɓe bolwata. nda ɗo bo ɗum dedei ko larani hala transfer, to ɓe shorai joueur jo ko ɓe shori ko ɓe giɗi sodugo mo, to a warani babal transfer ɗo a yiyan ɓe kollete. nda ɗo ɓe bolwi hala Pjanic o dilli Barca, nda ɓe bolwa hala Bell e ko nandi be majum. nda Zidane o ɗo wolwa hala an kandi ɗum pat majum ɗo a warata a lara dedei kala joueur jo shoreteɗo fu. nda to a wari nda ɗo ɗum dedei ko larani hala Afrique tan ɓe bolwata, ko larani hala ballon je Afrique tan ɓe bolwata. nda to a wari dow alama ɗo ɗum dedei ko larani je La Liga tan, ɗo ɗum je ko larani hala Premier League tan e ko nandi be majum. ni mi tammi on dari nda ɗum ɗo ɗum hala La Liga tan, ɗo hala Premier League tan. an kam ni application may ɗum application belgel, wolde nde ɓurɗa famugo fu to ɗum français, to ɗum anglais, to ɗum arabe, to ɗum espagnol, wolde nde ɓurɗa famugo fu a waran gaɗa wolde may ɗo ndara ɗum be koyɗum. ngam may ɗo marɗo haaje application may fu wawan télécharge application ɗo banta tindinin o naftira be majum. ngam may ɗo vidéo may ɗo ngol juuti e application may ɗo en bo en timminay tindinore may ɗo. to a wari an be hoore maɗa a wawan waɗugo recherche kujeji feere kan a fama dedei no ɗum tammi Laarougo. ngam may ɗo on garɗen ragare vidéo may ɗo ta gejjite waɗugo like e nonnon ta gejjite accango min commentary dedei je encourage ta min. to on mari haaje min gaɗa ko waddunoygo on vidéo ji dedei ko larani hala ballon e application ji Laarougo ballon e ko nandi be majum, on mbawa windango min less babal commentary minon bo min kabda min gaɗa ko waddunoygo on ɗum. nonnon ta gejjite partage ugo lien man banta min mbiyon heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara. on jarama sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. sey to en puɗɗi ha vidéo tammingol warugo yesso. assalamu alaikum.